hilam awli kono ko biddo pullo ne yummu bamma ke dine yam buyna do hay he bawo ay na suude be ne lan andi ko parce que no wadu ne mabbe no wote suudo de sa anda a suudi ke a anda ta hande kadi ko mariama indi ko wonno on bay bafangal o bengal problème ala ton kono idandi jolaajo na do wiiray dum wona ko na ko ray okay joni ko watten ari waktu ala kambe yewtay bere sengo mabbe go be yewtide dum don e angale min mi hala e pula min on simi immoyi ke yewture hari dum don ko men ko mi watta yo now I think we have to discuss on aliens registration first. If you have commenced any then you say in English, then I will translate. Assalamu alaikum. Bosa dini bosa bine bokala John no kumfala gento de. I would first of all like to seize this opportunity to thank the Fulani community. Oye bosa inni himbo yetta o waktu mo woni o do himbo yetta Allah himbo yettude ene yimbe fulbe wadde be hande nyalande hande hebi. This is the first time in the immigration department that the communities are called the Gambian immigration to have dialogue. This is the first time, and I commend you for that. O inni ko goldo woni lawol arandol ko yimbe jodo to tummodira be inna hey no den immigration yewtiden he mabbe min hore an ko duubi nogas wadi immigration hikka ko goldo woni force hebande. Therefore, I would like to commend your executive, your elders for coming with this foresight. It's a noble venture. O inni himbo fala wiide on jarama ga ama tabital kulagu don horede de ke kala andudo himbo tawa he wigol bimi he bima. I have a strong belief. O inni himbo jogi holare by us coming together and dialoguing, si en foyen tumbodiri e yewti clarifying, labine and bring mutual trust. Ayadu wawa adude tabital mani ono holotiral hakkunde men and mutual understanding. Te en famodire kadi nder dum do. Like what the speaker was saying, ni way woko Mariama inna no kon do. I think a garden like this will never stop, will continue. O inni mboy tan ini dental wawgal di walla batu wangu ni noddodiral yewten dum do ko hande fuddi kono mo nyaaki Allah himo nyaaki o kadi hari haadale goldo. I would say this, the Gambia in general, we are very grateful to the Fulani community. O inni o wolay dum do mine yimbe Gambia mine weltani jama Guinea fulbe wobbe be der leydi. You have contributed a lot to the economy of the Gambia. O inni jungo mon ta yeyi alari he bantat Gambia jungo fulbe be nanati hen fota. So we are very, very grateful. And there dum mine weltani on kadi fota. Thank you very much. Today, what we are going to discuss about, I am going to start it from first, when you enter the Gambia, what do you supposed to do? I would also like to extend my greetings to you from the Director General of Immigration Department. Hewtinde salminango iwrungo to directeur général American innete do directeur général Ibrahim Mboup imbo salminde on fo ko kanko subi min emmini mi yomin arumi wonana mo do bayre dum do ko kanko fonno tawede kono si baba yeyi ha biddo makko hunjike buranaw imbo wawi de pot e feddu yeso do julnay. So that's why we are here, because of him. Ko dum taki ha min ari hande bayre ko kanko fonno wonde do arali o enni yomin arumi wonana mo do. Therefore, we are representing him here. Although man Jolala. Oh, Hali hore ma ko indi kanko ko Jolaabe kambe dido men foko Jolaabe. Dama la ka Jolaabe. Awa o indi o yewta Jola kadi problem ala. So I am going to start when we enter the Gambia, what are the requirements for entering the Gambia? O inni gabi fu adota do yewtere ne du woni si neddo iwiga makko faalama natude der leydi Gambia ko honno fodda natude Gambia ko don fuddorte. I will also talk about application for permit. O inni kadi o yewta en do kadi ko fa'i he dabbere honno goddo watta ha heba permit. What
are the criteria for obtaining permit? Ko hondunge hondum fodda yobaade sa yeyi dabboygol permit ko hondu fodda yoborde fi dabboygol on permit kal o yewta en fi dum do. What are the requirements to have the permit? Ko hondu woni sartaji sariyaji dandana hore maddi wallina ko di aadem foti rewde ha wawa hebde on permit kadi. What are the advantages of acquiring permits? Ko hondu woni ural hebgol permit on. Who are the stakeholders in the process? Ko hombe woni daribe ga fi wallodirgol fi dum don ko hombe. And what are their contributions? Ko hondum kadi be foti wadde. We also have the entry requirement into the Gambia. Joni yewte fi nattugol der leydi Gambia do ko honno dum foti wadirede. And also there are laws governing people being in the Gambia. There are laws governing that. We also discuss about that. Mo inni yewtere ne kadi fa in continue e hondum dum woni sariyaji leydi di. Bayre hayga galle ga dudal mo ga yaada o sariya na to. So ko a kulli haale ko ma yewte fi in sariyaji don kadi. Feel free to ask questions. O inni woton dare jese fulmar jolabe be ha hulo kon fulbe. Dare jese mabbe ne ko jolabe ko bibbe men tanirabe men lande ko fa non ko lande ko be labbinare be labbinare. I am in charge of aliens regulatory status. Ko fi pami di wonno tobbere ido ne Mariama haalide ko kanko woni hoorejo jonirobe pami banjul. So if you have any questions you ask me. O inni non sorry, can we please announce the arrival of the wife of the deputy, the former IGP, Ma. Welcome, Mama. Welcome. Anandi ko woli kon ko ma wada hay ga tudal si station ngari fa ben tenkay. Kanko ko jaaja am ko nene am ko boss amen kadi dum woni nen kanjatu commissioner. Hey, you're welcome, ma. Thank you. Thank you. Come, join us on top here, please. Join us up here. Okay, we can go now. Yes. Mi fala walli dire hari de jetti because honɗum si yewtama nanani sa yalti no haali lota de no haalirani wonta goto te addoyen faljere hakkunde meɗen te wona ɗum woni ɓurangal hande ñalande hande heeɓi ko woni ɓurangal fiñe ñalande ɗo hande har hiɗen famodiri hiɗen nanodiri kadi niwre wonde nde hakkunde men har ndenna laaɓi hande koy fo mino ñaagi yo en janto kadi jentode moƴƴa. Yes. Okay, thank you very much. Once a non-Gambian entered the Gambia, o indi kala mo andanɗa hoorema o wona jibinande leydi Gambia o immori leydi makko fi nattugol ndi leydi Gambia ɗo. if you intend to enter the Gambia, there are requirements. Sa yeehi ha heɓi miijo fi ngu koɗugu ngomi yatamo dow mami hewtoya Gambia kono ɗi woodi sariyaji wallinaɗi foɗɗa rewde taw. And one is the traveler must present himself or herself to an immigration officer at the border. O indi ko adi kon fof an koɗo aro on ko foɗɗa adorde kon ɗum woni ya naɓu hoorema ha hewtaga frontiére inna polisaɓe immigration ɓe salamu aleykum hinolan ɗo komi koɗo ko ɗum woni ko adi ko. And once you are not attended by an immigration officer, then there is something wrong. Sa jaɓari noon wadde ɗum ɗon a hewtani ga officer takkike inna ya nattu leydi ndi hara ɗi woodi ko tuuni ga kosam. Because that's where the process starts, everything starts. Ko hewtugol maga polisaɓe ga frontiére ko ɗon fof adore. And secondly, must have a valid traveling document. Sa ari a hewti ga polisaɓe ko foɗɗa yoɓorde ɗo e immotoɗa suuduma fiya hoɗoyo ko ɗiɗi. Sa ala carte d'identité national ma on a heɓay passeport national kono a wawta hoɗoyade luwa on jaɓani neɗɗo hoɗoyade hari a tambaki carte d'identité national a tambaki passeport national. You must have your ID card or your passport. Ko ɗum woni wiide nde ko ma jomum yoɓo ID card makko walla yoɓora passeport makko. You must
have proof of sufficient means of survival or support. Thank you. Ko don non woni problème mo. Di wonno ga frontière, di wonno nyamanani, di wonno sat. Musidɓe men hewɓe si ari ga frontière komin landoto ma komin ara to landade kaldiji maɗi passeport walla ID card o si ɗum ɗon laaɓi wondema hiɗa jogui ɗum ɗon komin landotoma ko hon ɗum est ce que hiɗa jogiti mbuuɗi ɗi andanda hoorema ɗi wawima tambade e nder balɗe ɗe min jonnatamaɗe wona e nder Gambia ko watta ɗum min faaletake goɗɗo ara wona dongal he dow dongal si warema sumi ware an sumi mi accata ware ande mi ñippa warema nde ko ɗum tagi sa haalani woɓɓe ɗum ɗon ɓe inda o landikelam mbuuɗi mi landakima mbuuɗi fi ilam fana ƴettude mbuuɗi maɗi kono ko sari on leli ko an foɗɗo nattude leydi a yiɗa jogui ko français ɓe innata ko argent de poche koma heɓa ɗum ɗon ko yoni ko wawtama jogade e nder lebbi tati lebbi nayyi ɗo wawta heɓde golle si ɗum ɗon ala kadi ɓittinayi min goɗɗum yiyata min inna woɓɓe oto nattu o wawta nattude leydi par ce que ɗum ɗon ala kono ɗum adda e caɗɗele toujours because mi waɗi ɗum expérience mi wuuri ɗum ɓari wonnoga frontiére mi andi ɗum ɗon. If you tender your passport to the immigration officer, o indi sa ƴetti a hewti immigration ma ƴetti passeport ma o a jonniɓe walla ID card ma o the immigration officer should stamp it. Immigration officer wonɗon ga frontiére ɗon o laaremo tan ha para on tuma o sakkito mo wadde stamp And mostly they give you 30 days. o indi so waɗi ɗum stamp kadi on stamp wonɗon ɗon ko ɗiɗi. Let me clarify that also. Stamp on ko ɗiɗi sa addi passeport ma o ɓe waɗa stamp ga nder passeport ɓe waɗa stamp ga nder passeport ɓe jonnuma lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati kono sa addali passeport ma o siko ID card yoɓiɗa on tuma noon koɓe jonnatama ko laissez passer on ɓe waɗa stamp laissez passer on ko ɗiɗi ɗi wonto min laɓɓinay ɗum. When you submit your passport, you'll be given 30 days. O indi sa jonniri passeport ma ɓe waɗi ngo stamp ko balɗe capantati ɓe jonnatama. You enter into the Gambia. Natta e nder leydi Gambia. And after that 30 days, si ɗen balɗe capantati yawti if it expired, si woni stamp on mo jonnanɗa on balɗe capantati ɗe yawti o gasi you go to the nearest immigration iɗa station. iɗa foti immade yaha immigration ɓurɗoma ɓattade wo innaɓe wondema on ɗon gasi They give you another 30 days. ɓe ɓeydane fayin balɗe capantati goɗɗe. If it expires again, si on ɗon kadi lanni ɗen balɗe capantati kadi lanni they give you another 30 days. ɓe ɓey yaha kadi fayin ɓe ɓeydani balɗe capantati goɗɗe. In total, 90 days. e nder ɗi balɗe ama stamp ɗi tati ɗin fof no foti wonde balɗe capanɗe jeenayi lebbi tati. That is ECOWAS requirement. ko ɗum woni ko loi ECOWAS on batu ECOWAS West Africa ɗo enen Africa hirnange ɗo kafu darɗa ɗo innete ɗum ECOWAS français ɓe nayina ɗo CEDEAO o ko ɗum woni loi ji sariyaji ɗi ɓe wallini ko noon foti hakkude men foti yaaro. And that 30 days is free. ɗen balɗe capantati ɗi jonneteɗa ɗin a yoɓata hay fus. Now, if you're in your entry point, if you submit your ID card, sa hewtiga frontiére a jonniri ID card ma o that's why they give you a visiting pass. ko ɗon ID card ɗo waɗa hiɓe jonnama laissez passer. And then that's why they control, they give you another 30 days. donc kadi si ɓe jonni on laissez passer ɓe jonnide balɗe capantati. You know they cannot stamp the ID card. hiɗa andi ID card o wata wadde tampon on ga ID card. That's warrant you to give you the laissez-passer. ko ɗum tagi ɓe jonnama laissez passer ɓe waɗamo tampon. And that's the laissez-passer they control you, they give you 30 days. ko on laissez passer hollirta gala ga hewtuɗa gala checkpoint mo hewtuɗa si ɓe lanndikema kayga a sa jonniray ID card ma a jonniray ɓe laissez passer o ko on laissez passer hollata ɓe gonga oɗo ko hande o natti ɓe waɗimo contrôle frontiére nangam. So on sa holliran ɗum ɗon hari erreur ari. when you enter into the interior, sa natti a iriga frontiére nattiga nder saare you are going to fall into a community. sa hewti ko jama o wondata. That's why early registration comes in. hewtugol baga nder saare ɗo ko ɗon woni ko minnata ko windugol hoɓɓe ɓen ko wiyete ko alias registration. You go to the alcalo. kala ga wawɗa wonde ilan andi sa ari ka koɗo jatigi ma o anday alkali o ɓayde ko o yeyimo galle sa hewti ɗon a yayga jatigi ma nangade jungo mo naɓa ga alkali o holla alkali mi heeɓi koɗo place nangamo immore kono noon a yettita kaybiji makko ɗo ardi ɗi ana waɗa ɗin ɗon kadi. The alcalo will register you. on tuma noon alkali o ƴetta ɗin kaydi kaldande makko walla passeport makko o winda ɗum ko bukki jano par ce que alkali ɓe Gambia ɓe fof immigration no jonni ɓe
And if you change your address, si woni kadi ko talindi wonnoɗa a yeehi ha waktu a falama iwde talindi ɗa fala yaade Burfoot a yahay ka alkali walla ya immigration innaɓe o windu nanande ko talindi mi woni no kono joni na fala yaade Burfoot. If you also change your district, you should also inform the immigration officers. Si woni ko KMC wonnoɗa a falama iwde KMC joni ko West Coast yata ɗum ɗon kadi ɗa foti laɓɓinande ɗum ɗon immigration ɓe anda. And we are given 1 week to do that. Teɗa jonna ko yontere luwa o jonnuma ya waɗu ɗum ɗon. Okay. Then the next one, how to apply for permit. Ko si ɗon on iwi ko har yewtete go fi mum kadi ko honno jomum rewata ha wawa ɗaɓɓude permit yo. After your 90 days, baɗɗe capanɗe jeeneɗe jonneɗa ɗen now we are eligible to have it permit. si ɗen ɗon yawti joni yiɗa duwa yoɓude ko e ɓiɓɓe ko permit walla hoɓe ɗiɗal alliance. So before luwa on ko inni ɗo e aade wawta darade hare o laaɓa jar wo bobo jibinaɗo hannde fiyo immo ɗaɓɓoya alliance on ko ma jomum heɓa e nder ndi leydi ɗo balɗe capanɗe jeenayi leɓɓe tata. So this is very important for you. ɗum ɗo ko heɓɓama ko gandaɗa wonmaɗi ɗum foti famude ɗum par ce que no moƴƴani o. This is very important. For every person who wants to apply the permit must take at least 3 months. Sa yiɗi inni ɗum no moƴƴani on ko enen jippata hoɓɓe arabɓe ko enen woni ɗo enen foti wondi yogoɓe ɓe na moƴƴi fiijo ande ɗo e aade wonta yoɓde famille o ko maw heɓa balɗe capanɗe jeenayi nder ma leydi Gambien e nder ɗe balɗe capanɗe jeenayi kadi iɗo andi ɗon koy ɓayri sere kala wonɗo sere ko ɗeɗo gandi danis ɓayri ko ɗen inde jangguɗol probléme jano wowi heɓude musidɗa fulɓe ɓe woɓɓe ɓe sikkani munan pullo ɓayri komi ɓaleejo nde wono koɓe faalami fa ka kuɗe siɗe nandila wono fulat ɓe mono ɗen balɗe capanɗe jeenayi ɗe heɓata ɗen ga saare ɗo laisse passé o yaafelan seeɗa leɓi ɗo soode ma exemple a yego ñamanaari immoɗo hino laisse passé o sol hino laisse passé o ko o woni laisse passé sa jonniri carte ma ko ɗiɓe jonnatama ko tagi ɓe jonnudema ngol fi hollirde wondema ɓe waɗima contrôlé ga frontiére a takkaki a waɗani jikkuyette jallowo ma hara wonani ɗum o waɗani jikkuyette jallo waɗo jikkuyette ba rewonga polisaɓe ɗon ɓe jonna on laisse passé o ɓari ko ayiɗi kat hollirɗo kono e nder laisse passé o ɓeɗo waɗi nokkure nde andanɗa hoore ma ɗe dengaɗe joomum joguiɗo laisse passé o inni koson fo isu koson fo isu honɗum woni koson fo isu o inni himbo dengade joomum mo o jonnata on laisse passé o not to engage in any employment in the Gambia whether paid or unpaid without the permission of the Director General of Immigration. An jogi fiɗo laisse passé o a ari he nder ɗe balɗe capanɗe jeenayi ɗen ɗi lebbi tati wonta ɗe nder Gambia a fotani nattude hoorema he golle a fotani nattinde hoorema he golle a fotani gollude a fotani yahude place gaɓe gollata si wona a yewtude he Director General of Immigration ko honno woni yewtude gongol e Director General of Immigration yoɓugol permit ma o kono toujours en heɓda e on probléme ko tagi Amadou Bende imora leeluma o ara o hewta hande Banjul janggo subaka yaaga kapinta innamo moƴƴinan ɗum tabo ngo yeeya cigarette joni an he min on ko hombotoji par ce que loi on inni Amadou Bende fota gollude si wona lebbi tan ɗin timmu kono an aɗa ɓani Amadou Bende piletum goro aɗa ɓani mo tabu cigarette joni enen ɗiɗo ko hombotoji ko ɗum waɗi si yewtere waɗali famodiral watta ko sariya o wi ko ya accu sa acci ɗum ɗon sariya on ala probléme e maɗa kono ko sariya o inni ko ya accu sa accali a heɓda e sariya on probléme sariya on ko inni kala koɗo arɗo ɗo e wawta gollude no taw ko heedi kon hakkunde ma e laamu ɗum ɓari ɗo gandi mbarodi ñamata huɗo laamu ko mbarodi ko tew ƴakkata
ɗum huɗon wadde kon ɗum woni kon huɗo si laamu ɗum innima yoɓu a yoɓay pamidi si golla si an a fuɗɗike golla a yoɓani pamidi ɗo a jonna laamu ɗum huɗo koɗon de laamu ɗum ko koɗo homoɓe waɗi recognize foɗɗo yoɓude pamide walla foɗɗo gollude ɓe inni ko yaaɗo ha yoɓi pamide makko o sa yoɓi pamide o hiɗa foti gollude kono sa yoɓani pamide ma o a duwaka gollude ko ɗum ɓe inni ɗum luwa o sariyaji ɗin inni mi sukkuɗon laaɓi hakkunde ɓen nayi. Okay. Thank you very much, Inspector. Thank you. Let's move to the next one. What are the requirements for permit? One, you must have your document establish your status and your identity. That is your passport or your identity card. Okay. That Google fee permit on Joni. Joni lepitat in timmi. Amadou Bende wakili ke golali. Imo jodi ga galle. Je wadana mo conseil imo jakka mburu imo yaram boyni. Ha lepitat in timmi. Joni kono Mamoudou Falama Amadou Bende yo gollu o nangimo jungo be yaadi immigration o inde o yobane mo alliance walla pamide ko honɗum o foti yoborde go Amadou Bende na foti heɓude carte d'identité national ID card makko so heɓi on carte d'identité national makko o laissez passer ɓayde ko carte d'identité national o natirnoga frontiére laissez passer mo jonni bon o fota hawkude mo hay so gasi parce que o wonta seede wonde ma honɗum ko nattano waɗal jikku yette jallo ko jikku yette bawo waɗi o takkanoki kono joni sa hokki laissez passer on ayodi enni ɓe sonnajo uppimo ga pantalon mi wanda o uppama min holota ko ɗum ɗo a naɓora carte ma o naɓora laissez passer ma o fi seede wonde ma gonga komi nattano leydi mondi mi takkaki mi ronoga foronken inde ande nato. Yes. Certain situations where you have somebody with that ID card or passport, we refer them to the councillor. Go and call a councillor card. Okay. Minen kad na wada waktuji anda da hore ma tampere na yana do amen ko fayi he musibe men fulbe be anda da hore ma be arde tay carte d'identité national be arde tay passport. Hebo mabbe iway ga men. Si be arde be adorta carte d'identité national, be adorta certificat de naissance, be adorta passeport. No be immorni nga suudu be lotiki be wattike ciocidi be sikki ba ko be yeyi. Wona carte d'identité national, wona certificat de naissance, wona passeport. Dum don kadi ko problème amen. Si dum do min hebi dum ko buri dudude ko ngasa farama yobude pamide min inde yawga council Guinée ga ambassade ya o ya carte consulaire. Fi to yo laabu mi wonde ma gonga o ardo yobugol gonga ko Guinée njo walla wona Guinée. Ko dum takibine inna jomu yawga yetto ya carte consulaire. For renewal, you need your previous permit. Si woni rowani a yobno permit on hitani ne sansi sano ara dabbugo yobugol hikka kadi a chata permit rowani on a chata mo bawo adoray bo ko wonta seede wonde ma a yobuno rowani ko sa acci on don bawo a ari a inni ya yobu be innete on do rowani sa inni mi yobuno rowani on tombo sa addani be innete yahu addoya sene yaha yobugol permit kiddi din hare yejital din non mo like ko arata do si ko biya inna ma yobugol 2026 sede ya na gore mo 2025 ko holle be wonde may yobuno. Now the fee is now 750. Okay, let me just clarify that portion. Misiku hewbe monna do wobbe mo yobi do pamide $50. On to my la yawde school hila wadi stay babum fati hibe do hibe andi hilang andi hari minatari service da yawde school ha iwi don ari $1,000 ha iwi don ari 3,600 joni Allah wadi yewtere wadi hakkunde laamuji didi laamu Guinée e laamu Gambia ha be hebi sulfu hakkunde mabbe be inni be wuyti joni o yobata guluje tati den temedde jeego ko temedde jeddi e capande joyi Guinée en foti yobude wodon kelle de mi gaynal taw habbe ko mi wawi halde on ko goddo wawta don halde mi wada mi hande be suudota parce que hewbe mon na do kila moy yewtude ma honno watton Sénégal yoba temedde jedde
sarle yoba dum Guinée Bissau kon tu wadi kon taki Guinée yobata dum do ko mi jaboto wobbe na do hidan mi innaje ko laamu e laamu way wadde dum no wona immigration Allah wadi wulita ko ngol laamu dum nani haabe darani ken dum do wadi kono non jikkuji medde yon accudin do to laabude jikku yette baabe ben jikkuji medde yon accu ko taki wimi non jikku yette baabe ben pullo kala no mbudi dabbirte pullo na wakkili nattude don dabbo mbudi hayso ko yite o fejjata o dabbo e mbudi wata kono en andano kaydi dabbirte ko mi wonno sere kunda saybe jammilan dadi be ni jalata ko atana jalude parce que ko pullo immido yo nango musido mum pullo welatamo metayla kono ko mami wada bayre ko den sariya mi jetti hakkundan he laamu Gambia hakkundan be Gambia me ko deftere be joni la mi wudi mi waati mi waday kono non sa yini wodon keldo hari jo on tuma ko guluje indete do joni ko temedde jedde capande jo fa in non problème ko awano ko hanke fuday hande en sansa daji ko dum non faala mi sanse ko dum woni ko faala mi kon sanse atawai pullo na sarsi bidiki jendelande atawai pullo na sarsi bidiki pullo na sarsi magase na yatti likoto be ko yada sappo kanko e hore makko ay kay kuntum kaydi o ala immigration ara assalamu alaikum monsieur sakari en na boy nak def affaire ko a honde duma watta affaire ko a honde tuma watta affaire sa laari ko watta ko affaire siko min ari sa jonna la ko min ko innata ko yimbe be min suude toujours mi haalay do si mi nyama e bebbe acton hakke haalano si mi nyama e bebbe hunu ko kon fo memay kono wona dengal gal tumme mata be inna suude nyami bebbe har redu ngi hewa sa inni la yo wadu sulfu mi innete ya jonna exactement jogu alliance mi wada ga jifa mi jonna be ngwa o soda tew mi nyama sa jabali no minne de fekwiye parce que sa jonni na capande jo mi yeyi mi inna goddo yahu o jonnay on do ngari si feji inna goddo yahu o jonnay ko ha honde tuma jonnirta mbadu ni bari mo musibe am fulbe sa yimi welti argo ngol hande min ko min be subiga immigration office mo mi woni o wiite community engagement ko minen ronda dongal yaade yewtidde jama o fi famodira wona hakkude immigration e jama o ko dom e nabila sa ay hande de nyalande hande de be indi mariama ko woli to be ko inda lando ko hino de o ko woli fi yewte ko inda be idi mo jondude takagol lumbata caangol hande takagol ala do ko en haalu ko laabi poy waden ko laabi poy heben ko laabi na français be binda yapade moyen c'est moyen kono si moyen ala hari moyen hebike bay sa anda ko watta ha anda ko watta jodo nanga e Allah hari andi ko watta hilam faala hari gacce hebali en fulbe hilam faala hari gacce hebali en Guinée wombe he der Gambia ko hondu woni den gacce hanki hide wullitade bigol wonde men na duudi ko yobete ko na duudi fami on na heewi hande uytama ha temedde jeegde capande joyi dogen gacce dogen inde bonde dogen inne ko gol wonde ma min anduno be wadata isi ko fami hala dogen gacce dogen inde bonde dogen wiegol kadi min anduno be watta bayri hiden andindir hansi innama firi ya yahudu ya iuga suduma ya be jonne billahi wallahi wodi fulbe be anda worbe hebata commission do ko wonta kallaji kanko e modi makko hari ko mi payko hila yawde school hari hande garan mo mi mari on ko o modi makko marno yo Allah hinno ya fomo ko ka sara men dongo hebi inspector hari kanko o ko koppo kono toujours tuma fo pullo jippina ko kanko idato darode wenna mo acce musibe ambe kono wawta kontinde parce que mo andi musibe makko be ngade ko sariya o inni ko be wadata
se yewtidira e gonga si ɓe fawilan ɗo ɓe fawi ɗo goɗɗo goo ɓenni mi ƴettugoɗo ko wara mi ƴettata kono si ɓe fawi ɗo gorejo am walla giɗo am ɓe fawi ɗo goɗɗo momi anda si ɓenni ƴettugoɗo ko giɗam momi ƴettata ko falami o wallude o komin faala on dan minen offisaɓe fulɓe ɓe nder leydi Gambia komin faala darnade pullo o yo taw hari pullo na darani hoore mum yo fulɓe ɓe wakkilo ɓe walla min wotami wonu minen wonde e mettu ɓernde ɓayde ala ko ɓuuri bonde walla ala ko ɓuuri mettude ɓe innama immoya a nangoya musidɗo ma kono si woni noon joni musidɗo man ko kanko woni ko waɗo on ko watta ko ha nangue est ce que a wawa salade awa wallemi mi wawa mi walla o anani o wallaymi mi wawa minen kadi mi wallito on kadi kono so wallanimi mi wawata wallude yo gonga haale ɓayde minen kadi ko sariya woni hakkudamen e laamu ɗum sariya woni hakkudamen e leydi ɓiɓɓe Gambia komin yiɗi o wo komin faala o wallude o si min inni min acca on sariya ɗon min lappoyde tega min lappoyde onon hay goto e mon tawetake toon o wallay mi wawa on wallude kadi. Thank you. Let's go. Thank you very much, Inspector. Thank you very much. And I want to repeat this again. The fee is 750. O inni ha joni fayimbo faala laaba iwi hande walla iwi ko arata so andi a yobano alliance ma se iwi do jango ko monde feƴƴi ya sere bunda yoboy and it have started kono sa laari iwi hande sa ye yobugol gam induma bani alliance indube ko mi jineño si be indi jondube temedde jedde japande joy ko don haade fawata mankata and it have started immediate effect kende be uyti ko nyale be utuno be inni ko nyande fuddi. Let nobody fool you to give you another price. O inni hay goto o dayni on inna on na buri temedde jedde japande joyde walla na manki dum do ala ko temedde jedde japande joy burata don mankata. Thank you very much. O inni on jaram. The next point is we have backlog of printed cards. Okay. Ko buri kadi onni ko min arta yewde ko dum woni salari di wonno waktu sa ayobi be inna e jonne risi be inna carte ala gonga har carte ala kono joni ga wonno carte jidin ari hewdi moƴƴinama hidi wali ton joma be jabani yaade jettogol carte mabbe haysi woni resi ma o majji addu alliance ma mo rowani on ara innabe mi yobuno kono resi am mo majji be nebede afa way honduma do fenade ala do sa fami hondum to machine o wowlay si wona yobuno o hollire sa yobano kadi o hollire on nani good. Don't say these cards are expired and not good to collect it. Wata jodo kadi inna o do kay hitande lanni ya antamo ya anugo. They are very important for the naturalization process. Den carte jidi yita inna din do dat mabbe o hubi hawka walla inna habo mi jonna suka be fijira hara awadi ere sa nani hida wada naturaliser ko din don takata wada naturaliser den carte landude do. The naturalization officer will talk about that. Boss amen foddo yewtide de yewtere don halnay don. But currently o enni joni ni I have in my office people who are paying for cars that they have already paid. People are paying for cars that they have already paid. Joni ni ga office ay yibbe na yobude carte de anda da hore be yobino de because hande be yobude because they have thrown their permits. Ko wadi dum parce que de wopuno de be yobuno de de landi be wopi din don be arta be yobadi kadi because one of the requirements for naturalization is that you must spend 15 years in the Gambia. Sa ari ga yewtere fi wi gol naturalisation ko tuba ko be ina ko naturalisation français be naturalisation on don ko ma loi Gambia ko indi ko ma heba duubi sappojo e leydi te wona duubi sappojo tungo duubi sappojo yaadude alliance ji mudu wona duubi sappojo tunde ko duubi sappojo yi watti di doloki he tuba hondu woni doloki he tuba on alliance on walla pabitio ko dum wona tumi e mi woni do duubi sappojo tu ko duubi sappojo di andada horema ida yobuno pamiti mudum te ida yobi pamiti mudum kadi. So that's one advantage of having the permit. Ko du woni bural hebgol pamiti so gasi kadi marambo. So keep your permits, you never know what happen in the future.
joge pamiti mo landudi di maredi moƴƴa ɓayri jango on anda ko jango addorta. So take note of that. Acci ton ɗon hakkille mo. Currently I said there are backlog of families that are in most stations, not only in Banjul. Ni carte kewɗe yoɓanoɗe bili Zambie ha joni. Woɓɓe sa carte maɓɓe rowani ɓe yoɓuno ha joni. Carte je ɗe moƴƴinama hiɗi office ji ɗon Serekunda, Bundum, e Kanifing, Banjul, Brikama, nokkuje ɗe fof hiɓe yoɓi carte ji ɗi moƴƴinama ɗi to. Kono ha fayi yoɓunoɓe yahanani ɗin carte ji. Joni ina fala waɗo naturalize. In ɗon carte ɗiɗɗa heɓani ɗin sa ari a tawi langoɓe minneta ya yoɓude. Ko ɗum luwaw ini wona min. Si ɗi majji a yoɓeteɗe kadi. Te ko yoɓunona kon ko ɗum yoɓata ɗum ɗon kadi. So the next advantage of having permit is that it allows you to reside and work in the Gambia. Okay, ko woni ɓurani heɓgol permit ko ɗum woni honɗum wallete fiya joɗoga nder leydi Gambia tabita ɗo ɗaɓɓa golle golla kadi. Even in bank, if you want to open an account, they'll ask you a residential permit. Sa falama wonde yette baji a falama marode mbuɗi maɗin hara yette jalɓe ɓe yaali ɗum sa yeeyi ga banque ɓe landuma pamiti ma o sa ala pamit a wota uddite compte banque. If you want to acquire driving license, they'll ask permit. Sika chauffeur walla ida jogedi moto ida fala mani lansi sa jogaki alliance ma walla permit ma ngo wata hebde driver's license. If you want to open a business, they'll ask for permit. Sa fala ma wadde register business ma on kadi e be landotoma permit ma o sa ala a fota hebude kono non ko do non woni don anandi ko wada wi mi do woni don hino non do idon andi ko mi wol pari wolude ko yoppu alliance ma o jetta alliance ma o ya a moƴƴina driver's license ma o inna e dum don ko tampere ma sali no danila do sale indi mo mi la ngaadir mo lansini fala itta 5000 10000 jonnam ko ino da yobde temede jeetade capande joyi jonna on do buluje sappo hay so wadi balle tado yaltade fudda notude dulaji de fof kon dum hanno maji yobude pamiti ma jetta pamiti ma ya yobo ya gud temede jeetade capande joyi de be jonde resi ma ngara kon na golle ma kono bay watta dum kon dum pullo hunde fof no yaawu no wuli bayri la jogi buudu ko dum en faaletaake wadde ko foti ko waɗeede teyɗen faala walleede honno ɗum wawta yaaru faalaade heɓude boobo a jombay sa jombala heɓata boobo ɓay ko sariya wonete sa faalama heɓude boobo e laawol ngol a jombay sa jombala heɓata boobo e laawol accee ko takkoteɗen ko hiɗen inna ɓayri tan jogii mbuuɗi an seeɗa jogii a waɗi mimmi ala a soñjayla ɓayri an Allah no okkuma hiɗa jogi magasin je hiɗa jogi motoji hiɗa jogi buy hiɗa yakora ɓayri yette jalɓe woɓɓe ɓe andi ɗo e hay woɓɓe ɓe inde maɓɓe ɗe inna ɓe woni ɗo inde buy woɓɓe na ton ko mowɓanteɓe innete woɓɓe na ton ko ɓale innete woɓɓe na ton ko honete dane innete fof ilan andi joni si Allah wallima ɗum ɗo mimmi ala an a ƴetti dole ma de ɓayri a jogi a waɗi jango min sibi faaloyama mi ala tampere ananila te wona min tun tampina goɗɗo he goɗɗo ayi fulɓe baban inni leggal tufoal ngal yitere nde yiyata ɗum si leggal na bari tufude yitere ma nde yitere tufore nde yiyata ngal leggal ɗo ayi kala ko wulleten ɗo wonde ma hiɗen wonde yawre hiɗe yawa hiɗe waɗani ko enen fawi ɗum ko emen yon haaldiren gonga ko enen fulɓe taki yimɓe na yawi en enen fulɓe taki piiji na sakkira en par ce que ko honɗum ko faalete ɗen ko yo weeɓute ko weeɓi heɓata jam mi sikku hande ko ñamugol ɓuuri welde kono ala ko ɓuuri hittude ñamugol ɓayri ɗo nokkataga wure ɗo defataga wure na waɗaga booliwal nokka ɗon innaya matɗo ha ƴakka ɗo moɗa hara lakkama ko weeɗina ɗon ko duwa ko wadde waɗi ɗum ɗon accen hollirgol wonde ɓe heɗa jogi ok Are we having break for pray or we continue? Let's continue. Yes. Yes. So, Father, are we praying and come back or we just continue? En July Arenka. Continue.
Ata juulo e are. Juulo are. Community ji sappo tum walla sappo e joyi. Ci Allah juule are waawe yewtude famondire.